yamɗe jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu goto yoni to Bamako lamorde Mali. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka to bene jam warti leydi ndi deeƴi balɗe nayyi caggal etagol saminere laamu Patrice Talon kono mantorde piyenɗe e jaggodiral ɗo konu Nigeria no heddi e yiyede ha joni ɓe konu koɓe Nigeria ko CEDEAO imminiɓe gam wallitade leydi Benin luural no waɗi ɗe balɗe cakkitiɗe hakkude Nigeria e fedde leyɗele Sahel AES ɗum ko caggal nde konunkoɓe ɗe leyɗe Sahel pawi jungo to Bobo Dioulasso laana diwo ka immi ka Nigeria AES hollitino joggi konunkoɓe 11 wonnoɓe e makka Nigeria andini ko caɗele ɗe ka dañi rewni ka Bobo Dioulasso kono koto Portugal ka fano mayen keɗo humpitiɗo o alhaali ko jaydiyankoɓe 60 e jeeɗiɗo woni ko wara e nder adunaru ndu hitande hikka ɗum holli RSF Reporters sans frontières tawɓen ko e nder ɗe golle mabɓe woni koɓe wara ɓurɓe hewde koto Gaza mbara ɗum waɗi to Guinée kam jaydiyankoɓe cuusa ƴewtude hay hunde e laamu fadde ngu sabu hulde waɗede ko wayni walla ko nande muɗum tedduɓe bisimilla mon on calminama on juurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to bene puɗɗortoɗen caggal etare saminere laamu Patrice Talon alet faltiɗo mantorɗe e jaggodiral ina keddi taw e yiyede to dakorɗe konu togbin ɗo fitinaji ɗi ɓuuri teskede mantorɗe piyenɗe konu Nigeria no holla jaggodiral habtade konu koɓe murtunoɓe ɓe no yiye ɗon kadi mandeji konu ngu CEDEAO immini tawi ko ɓuuri hewde e maggu ko soldasiɓe Nigeria arɓe toon gila alet nde ko ɗum holli en nultodiraɗo RFI to bene Jean-Luc Aplogon ngam wallide juɓɓudi ɗe e horejo leydi ndi Patrice Talon France e banggue muɗum gonɗini ballal muɗum e konu benenaɓe taw noon ko